aɗa andi holko woni heñaram hannde ko ñalawma wooda tan ko ngannduɗaa jolene e ɗum ko ngannduɗaa kañum wiyete laana ndiwoowo naatani e duule ɗe yirlo bangoyo e bang joofa e leydi Italie ko ɗum tan woni ko tekki bébé aɗa mi ɗum heñaade min rek nder Italie hami naata e boutique aji mawɗi ɗi mbaɗa sooda ɗiɗo comci ceeri yimɓe ne poto créé compte TikTok mumen mbaɗa heen photo ji mumen e vidéo ji mumen nden ma fulɓe ɓe nganndu debbo pullo ko jontaɗo ko kalɗa ɗo honi weli an tan naddema e leydi Italie aɗa yando ɓaleɓe e tubahoɓe ene darma ko hunde welde mi wonata min keɗen somi naati Italie wona ɗum haalate taw ko ɗum tan nden ma fulɓe nganndu pullo jontaɗo o naati nder Italie Arseli galle waɗi jawon toon no goɗɗa naati selli de alhamdulillah a faman tan wonno ligguiyaji ɗi ne keewi entreprise to no wayi ni tellement waɗi chargé trop guila nden kadi mi wawani artude galle to mbimi tan après mami ar galle to so Allah jaaɓi ko gonga ke eyyi mbimi galle ɗo aari ɗon ko ɓooyani tinno hoorema ɓeydu tinnade joom galle maɗa Djibril ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo julɗo tedduɗo hakkude amen ɓooyi ala fof komin mbaddani te an hoore maɗa andi ɓe mbayɗa ɗon gurgol ma ne jagguma kamɓe fof ɓe jagguma aɗa tinni ɗon no fewi te woto yejjid kadi woto yejjid ka kalfaɗo ɗon kamɓe kalfuma gorko ma halfuma jaggu ɗum no fewi ne moƴƴiri ɗum tan mbimi hokkudemi ɗiɗon conseil ngaji voilà ñanden wino miɗi jooɗo pour miɗi hewrude ma taw temps o no faaɗi seeɗa ɗum addanta kam heñirade noon tan mbimi après ma e jiidir ɗum kam t'inquiète surtout pas wote dañe hen haydara ko jaaki mon so Allah jaaɓi par ce que mbiɗa andi fotdam ko moƴƴi te mam ɗum waɗa mbiɗa hooli hooram aussi te koko coynoto ɗon ko so Allah jaaɓi mi watta mon décevoir nden ko ma yooɗi yi mo waɗi kono giɗo min mbiɗa jogii jahli seeɗa jahlam hen tan ko worɓe heewɓe nelantu rewɓe mumen Afrique ngara Europe kono so tawi ɓe jettima ɓe mbaɗana ɗumen ñantaɓe beltinaɓe mbaɗanaɓe kala koɓe poti waɗande debbo kono so wonde mum Europe tan yahɗa ɓooya fetta debbo gorko mum yaada e tubahoɓe min ɗe kuli mbiɗa jogii ɗum bébé an mbata anda kam taaro Fuuta fof no fotirno jaha funnaange jaha hirnaange ƴeewa ndax minen leñol amen fulɓe ne waɗi jamfotoɓe minen min gona jamfotoɓe tawi tan ko on banggue yo hakkille ma deeƴ te sa lelima yaɗama mi jogorani jamfadema mi nani kadi mi jaaɓi woni ko welimi no fewi mami ɗum waɗi inchallah mami ɓurtinnade aussi en tout cas vraiment ka neɗɗo moƴƴo par ce que ɗum woni deuxiéme fois hade kam waɗa conseillé ka a holli kam ne ka sehil Djibril no fewi en tout cas min kam so wonno Djibril debbo ɗo mbawiɗa no mbaɗa ni en jooɗiɗani yonte ni sukul jundu tellement aɗa yooɗi aɗa fewi aɗa yonta ala fof ko manquide ma ko kalɗa ko ɗo fof aussi ko gonga wa mbeɗa andi mbeɗa wayne no potmi waade mbeɗa heewi place am aussi te mbeɗa andi mi wa'ani certaine yimɓe wonɓe toon en tenen mbeɗa andi foddam ko addim ko ɗo te mami ɗum waɗ ha belto ɗon ɗum woto dañ haydara ko miijoɗɗa hen en plus mbeɗa woni hooli Djibril aussi minen kam minen gandi komin coyntono ko komin jiirma ko mamin jawi ɗum e maɗa so Allah jaaɓi inchallah eyyi joni adma yaade jimmi ko mbaɗa ɗon numéro ma kala ko heɓma to ko muusma emen mbawi jokkodirde ɓe noddirma hokkuma ɗiɗon conseil ngaji t'inquiète pas d'accord ala probléme ɗum noon
tawde ko noon mbiɗa aɗa tan ko waɗa ɗo ko kam seeɗi jinni ngara mbaɗen course sen tari course an sen mbaɗi course ko min daɗanma an inden wadde yimɓe ko mbiyatan aduna fof yennat kam aduna yennatama de nden min komi sportif ɗo e ɗo min daɗanmami ko daddu gandanɗa hoorema a miijotako ɗum bo nden wona 20 000 pawnoɗa 40 000 pawata bisimilla yar sa yari pari kolla kam ko mbawɗa min ko mbawmi ko wona ɗum tan bisimilla en laaɓa hani yar mami yar aɗa hooli hooli noon jeer gueɗe makko parantaw sibone garɗa ɗon nde tawaɗa ko mboɗo jiiɓi wondiɓam ɓe jinneji ɗi koɓe carɓe gallo ɓe bonni ɗo ko heewi kadi taw mboɗo jogui galle goɗɗe ɗe ponmi gollade ko ɗum hanno gueɗe ɗe parde kono so diwi ɗo ɗo e altine a artat ɗo sa addo ma fa taw gueɗe ɗe fof paari waɗama no hannirta ni koɗo hoolima hen kono noon kadi so ɗum ɓenni ɓiyam debbo kadi ne ɓeydi artirde min won soko gorko goto dartowomo ɗon kadi machallah ne yiɗimo te ene jogui ko gasata koɗo yinno balla kam ko dañi fof totta ɗum ɓiyam debbo kala ko dañi yo addan ɓiyam o ko ɓiyam o haali fof yo waɗ ɗum oto yi oto nan sowona ɓiyam debbo ɗum de kadi jinmi ene wawi wonde wawi wallude e duwaw kala ko jiɗɗa hen ene wona mo mbayinda jahamine tawa natti pada ham yara hoto janɗa mbiɗa komi jaadunoɗo e baydi holi baydi wonto jaadunomi e baydi wonko hollanno kam aha joni ka baɗoɗe hoorema siri mumen nawi toon baydi a nawi baydide hoorema yo kay joni ka nawɗo baydide hoorema mbaɗɗa ɗo siri mumen minen ndiwɗa min jaaɗa aɗa yaha haata baydi
baba wona ko cikkata ko baydi ko neɗɗo moƴƴo baydi wajorto kam comme no bandiraɗo gorko wajorto bonum debbo ni si wonon ɗo mbaɗa wawi ittude mbaɗa wawi wattude mbaɗa wawi hokkude mbaɗa wawi hadde mami jaggonora hen min walla hen ha no hannirta ni so Allah jaaɓi mi waɗi ko poti wadde ko inchallah hoto dañen hay dara kuuli huli ko poti wadde hen ko mi waɗi ha timmi no waɗi yitere wujji fof somi ari ɗo hen mboɗo daña afiya non moƴƴi so Allah jaaɓi altini mbiɗa altini caggal ala sara ma tawgal ɗe peewi aɗa wawi yaade ya aɗa wawi yaade a jaara wona yejjitta aɗa wawi yaade jaara yo jam ñam nani noon on mbawa wadde ko jinmi ko ana forani miijade ko miijoɗa ko ɗon baba boniri min ko miijimi ko koye ma nokkumi ɗum saabu ko an immiɗo tawoyɗa bayde an rondi bayde addi ɗo i joni noon ko miijo hatta miijade ko miijimi ko hecci an addi ɗo bayde fini subaka a yi tawoyi bayde a welnima sakko yelma ko bayde wiyatma wonko hollanno kam e projet ji mariage amen projet ji mon holɗin ayyo projet yo joni a wowi bayde ha projet banne gorko wima ñannen tan ko ar ndaw mbiɗa a dawani ɗo joƴƴinɗa nenema aɗa haala ala fof ko kedduɗa mana jiiɗa bayde ha hokkoye ma projet ji o hokkima projet kay projet gasi hande to yimɓe tolni e aduna hande to tolni ɗo yiɗodirɓe jewtidat jiidirat kaldat cirlodirat baba min to hakkille ma yeehi to wona toon gonmi min mbeɗa andi hooram mbeɗa andi to gummimi mbeɗa andi to jaɓɓanmi te ko miijoɗɗa ko so allahu lamɗo jaaɓi fona yiyam yaltata baba an jogoyam hoolare hol hoolare jogotomi ma ka jaaɓi so ɓendi won ene wiye boy oto mucci walla ɓoten ko ari fof fettat mbiya yomi jogoy ma holi hoolare jogotomi ma ata nder Hoy do koy bello ko iyo men inde wara be ngar ngi so joma mi ya mi na ma gallo ko de junga me on sa ko wata ko ni mi wawa tampude mon jamma ñanam suba kikini goten to mi duggi ɗum ɗo gaddu ɗum ɗo hen kala ko jiɗɗon mboɗo dari hen jamma ñanam suba kikini ha yimɓe ko yimɓe jakori min ko ɗon poti toddimi mboɗo andi oɗon jogui ɗum mi yiɗa hay goto ara ɗo darta ɗo hunde heɓani walla mi wiya mi wawa simo mala ɗum mboɗo jogui foof min mi ala mi wawa oɗon gandi ɗum wadde noon ko mbaɗami ko mbaɗa tampa e mon onon on tampat ko fayti noon sori jinne bari jinne mbiɗa ko mbiɗani
Layla mun Jalika haalni wi ɗo gonnoɗon en jiɗi waddude galle he holko jaranma ɗum an a wawa wonde neɗɗo sabi Allah ana ɗandi adduma ko e galle he nenam ala no tampirani pour garal ma ɗo e galle he gara ha ɗo yeti aɗa waɗde Jalika an aɗa andi adduma ko e gallo situation gaddunemo e galle he tewrijiɗ an ka endam ani galle jeeyaɗa fusat ko gallo fotan ummorade ma te wat imagine gallo ngara tan gallo fus aɗa ɗum kam moƴƴani image ma moƴƴani ma moƴƴani to ummiɗa to boom Jalika oɗo mbaddata o min mbeɗa andi an tatawe makko a waɗan provoqué par ce que Jalika ala probléme jiɗim dal ɗum ɗo yo hokku ko ɗum wattu ɗum tottuma respect ruttinmi respect o hay sowona haydara bo min mbaɗa kam respecté quand même te Jalika kañum mus ko fosom haalde mum nanat kam min an tan kaldemi aɗa waɗa won afruji ɗum ɗo dal jiɗi mbatta hen hakkille ɗon kaaɗim noon an dal jiɗɗa wiide ko min woni pusowo galle o ko ɓurmi ko añde adunam na jilla hen goral nofru woturu te an mbeɗem doro gumnene an ka nofru woturu par ce que a yeehi a heeɗima neɗɗo ma dow hapare a fotinom heeɗa hapara nduwa wadde jugé is an o joni ko mbaɗɗa ɗum joɗɗa wadde ni hen tenen wona fotdude an mbiɗa ka potdude amen a fotdani amen tout le temps kam mbatta défendre pour hol ɗum a tegani ɗum ɗo ndegi a fot amen fondu sa heeɗima o haali kalat gara heɗaɗa kam minnem tottuma version am so nden waɗi mbawa wadde jugé is an arat tan kuɓɓa e dowam jiɗa nande am ko beleɗa par ce que onon ɗiɗ fof mbiɗa andi mon ayi ɗum tawiɗa amen ni so renata noon gaccirta kamen te mbiɗnam ɗum dewgal adduma ɗo yete waɗa concentré e dewgal ma etoɗa toppitade galle o ƴeewa yarnat ko galle o yees gona hen joni a ƴetti gongo a totti ɗum kam keranɗa d' accord ala probléme joni haɗa wawi lelade tawde an kam ndi tan koɗirɗa Layla accu mbeɗa haaldema aɗa sikka Jalika ko jiginimi min jiguinani Jalika ko fenata ko hakkude mum gonimi e haalde haala ka yoni anan a haali kalta ko après lel sallelo gillam an ko keppumi o saaha galle o parata dewgal men hume mi hurtoyo nena men koddiɓe anande mbomri pullo joɗade ha o saaha resaka ala fof ka nanta ala fof ka wiyetake ɗum tan keppumi hande oɗo ñalawma giɗam min kala ko keñiɗa komin ɓurma heñade min hande so wonko sagam tawno mi resima min komi jiɗɗomo gilli ɗi ganduɗa ko gilli tiiɗi mi yiɗi mi yiɗkinaki so wonko sagam hande galle o para gara takkuɗa saram ko was parde galle o tan saabi ɗumen ɗum noon tagi mi wiide ya jimbin hen fulla e fayida ganda ko waɗɗima ɗum ɗo ko heppanade waɗi hen fulla e fayida mi yiɗa ko andi bagam kañum ɗeɗo gueɗe yiɗa ɗum wonno yirat koyɗe ma ni kewɗo on wawi addana joltinde hen goɗɗum te aɗa andi an ko min an tan jinni on wawi hay porfidde o rokkami goɗɗo momi yiɗa ɗum noon wattu hakkille e hoorema mbaɗa ko yaawi e ko yacci mami waɗ feere fof ha matériel kalinoɗo wawa kaltade saabu min ko jiɗɗa ko ɗum woni mi jiɗmi min kala kene welna ɓernde ma ene weltinma ene weytinma ko ɗum woni mi jiɗmi dogde guila suba ha nangue e muta kala ko peƴƴuɗa e leggal mbiɗa wawi rodade ngal ha ngal yoora kala ko ganduɗa ene wiiya heppere komin ɓurma heppude ɗum so won ko sagam ya taw mi resima aɗana saram
jin mo mbatta hakkille ko kalanmami ko inchallah jonde Allah namen de min ko welanma tan woni ko welatami te mbiɗa andi so tawi tan ko wiyete ko banggue yidde kurtuɗa ne woni hakkillam sabu mi meeɗa jooɗade hay waktu goto taw hakkillam wonani ma kala ɗo gonmi miijam nene ma heddi noon ko galle o contenaire mo panno mo arani taade honoon mami waɗ feere mi ɗacca on contenaire mi ƴetta e matériel mo Sénégal après mi liggoro galle o so gasi ngara hay soko funti mi weltima gandam ɓuuɓi fofu garom suuɗamen joni mi ala kono ma anda joftoyde anda er jonde hono er jonde joni e baba joni o ya yo rewɗo mbiya joni o yaha galle foti uddede gila hay goto anda mi yiɗa ɗum han babam tan wonno e on ko namdorno kam tan koro lawnaki ala min babam wiyatama ko metti min babam ko sehlam o haaltama ko muusimi ay o kodo kono ɗo en ha o erta hotani hoto fawi ɗum koye haalandema alo oɗo ɓiya o sa haalane makko mi heelay makko ƴiyam par ce que ko waɗi ko galle wattaki ɗum koɗo makko jooɗi ɗo ha oɗo erta hotani ɗum hoto fawi sa nehanimo mino mami nehmo mi nehorma sabu ko an woni mo nehani ɓiye neɗɗo so nehaki nehata ɓiyum ses artir hakkille ma haalu pulaar mbima hokku ɓernde ko yiɗi jamonuji koko mbahli wona tan joni tan ko on resat ma tan ko o gondata ko an yiyanta hoore ma jiiɗa kalda e joomum te yimɓe so jindiri jiɗidi alay sago jooɗo jewta ɓe gon tan koye yewtude ne kaala ko faate janggu mumen ne kaala ko faate dewgal mumen haydara goɗɗum min de mi yiyani hen ko boni ɗum holko boni hen min haydara mi yiyani hen ko boni yasu mumen ha oɗo en e nder galle e nder galle ala kilifa kilifagalam hokkanimi wadde ɗum so tawi noon an hakkille ma no hokkuma wadde ɗum min kilifagalam hokkanimi wadde ɗum caggal hande takkusan so yoni so koyngal makko naatti ɗo mi soppa mi haali te komi jaaɗo ha toon kalanmomi ko no jiɗɗi turkini ɓi janam ko hakka mi yaa toon ko ɓiyam an ko hanki e hande jiiɗa array arani onon ka ine selli aɗa wayta noon nattaɗo ni ande yata wala ko ŋaaya e ma cey mi yiɗa wonma ko welanima de ala wattama ɗum o taade honoon koko jengi ɗaccumi hoota ha gongol a jotta ka boya inchallah fof ma tim a faami yala probléme wona a weltima a weltima gongol ɓurata inchallah pourta wonno wayanno wiɗa wawi ɗaccude mo ɗoni tan wona wasa dusde ala accaɗum dusno inchallah awama hettude gongol tan ɓuuri welde inchallah mami haalno ko nanata e nofuru ma sukaɓe ɓe ngala gacce wona gacce woni koɓe ngala jooɗ an gallam mum ko nanɗa hen
huleer jon minuit gila garɗa ɗo henna ha minuit aɗa uffute debbo e suudu te debbo kadi a resani ɗum ni ɗum ko lawol jam koye jam sa arti sal nen ɗo duuso makko e mane kadi yo ha damal galle ɗo damal veranda ɗo anani mi ha annima babam holno tawirta amen ɗo tan min baydi ala ko heddani kam bamma joni ummi ɗo o ko haala tan heddani ɗum te ko neɗɗo hanki o sikkata ko doganno hanki ko ɗum dogata ɗo ha hande min mi haalnima mbiwomi sukaɓe hande sukaɓe hanki gona gotum jamanu so waylima a wayloto jaada hen kono kanko ko ɗum o ronki famde ne min de hande gacci dañmi de manda foto kalanmi de ala hande ko heddinimi ala ko resinimi mi nani e ko kalɗa fof fof goo kan no jaggirɗamo ni min ko noon jaggirmo no mbaɗa hursindemo ni min hooram ko noon hursinirmo kalɗa ho noon mi nani ɗum ma mi waɗir noon entre parenthèse to tolne maɗo ko ɗon o tolne am ko noon oto yejjit responsabilité makko ko tawa ko min o jogui mbeɗa hursinma par ce que ko ƴiiƴam mam mbiɗa aɗa yiiɗi mbiɗo no yiiɗi ƴiiƴam ma foolima kono noon ko ɓawle hay kosam ko jeeyaka hen ayi ɗum ɗo ayi de janami koto ceerno mawɗo gando ngana gandaɗo rokkimi ɗum ɗo a ɓuftor anani inchallah ɓufto ɗum ɗo a boyanata ande huroɗa hen subaka e sa are lelade nani wona faami moƴƴi ɗum ɗo fof oduna ala joba rokirta besgo to ala rokima am jeyi so hadi mo munyala ko jomir mene woto nyo hebo woto koy nemo woto mo ngurna makko ala joba ko jomir mene woto kelni aduna ko munyal wawi fof oduna ala joba rokirta besgo to ala rokima am jeyi so hadi mo munyala ko jomir mene min koy mi ronki famondirde e sirabe min koy mi ronki yewtide jekirabe sabu mo besna